Mbayla ko Meccal ngaadanteewal ɓooyngal. Baylo ko baylowo jamɗi ɓaleeri watta ɗum kuutoorgal, ma o wayla kaŋŋe walla kaalifi o watta ɗum cuɗaari. En jillima Mbayla Alhajji Dooro Gey wonko e nder jeeri lambada legal Yembal ɗo e Dakar. O gorko mawɗo baylo fuɗɗi ngal Meccal ngal o tawri jinnaaɓe makko ko e hitaande 1950. Mbayla noon adi min gaddoto heen ko Mbayla ɓaleeri. Mbayla ɓaleeri gila e jambere haa e sakaade haa e jalo haa e woroŋe geɗe kuutorteeɗe ɗum fof min tafanno. Min tafi haa juuti noon min ummo heen min paata e Mbayla kaŋŋe. Kaŋŋe noon toon koko ñantata rewɓe meɗen, ko ñantata rewɓe men jowo kalkal jewe mbatte koye koyɗe, jewe tunte mbatte koye juuɗe, e cakka ɗalwola e ŋeñemaje e doɓɓe. ɗum ɗon fof koko ñantanno adan e rewɓe fuutankoɓe. So fuutanke debbo fuutanke so yiyama tan ene ande o ko Haalpulaar, saabu ɗum ko minen mbatta e mum mantode ganduɗa sa yi ɗum tan a wiyata beele o ko Haalpulaar. Alhajji Dooro Gey arti e kuutorɗe tawateɗe e nder Mbayla. min kuutorto ko fulla ɗum woni ko fiyata ko, ɗum woni fulla tawata ko aɗa jogui tande, ko tande sakkoto aɗa tafa, aɗa jogui fulla ma, aɗa jogui ɓisgal ma, aɗa jogui ɓisgal, aɗa jogui bosgal ɗo kaynuɗa jamdi ndi. Nde tawno Mbaylagu ko hindi e leñol fulɓe, gorkaji o artini en e no gollal ngal yaranno ndeen. Ceergal hannde hanki e Mbayla hannde pullo so addi ene waɗa saaha so addi tafngo mum tan jarani ni ko ɗon kalda, so welama ñalla ɗon ha hiira, walla so hooti kala nde ene ara kam addat dammuwol, ene adda dammuwol ne adda ko kala ko hattani. Minenne ko min kewani haaldude e mabɓe no feewi, nde pullo e baylo kadi ko denɗiraɓe, e min kewani haaldude e mabɓe. Mbayla ko Meccal ñeeñal galɗungal. Alhajji Dooro Gey nimsani e maggal. Ala ɗum min nden mi wiyama nda kalis nani ya France mbimi yahani. Min e on waktu mbiɗo tableau ferraille yaraka woni toon duuɓi 17 kono alhamdulillahi rabbil alamin hay 504 hen conmi fof miɗo yara hajuji jam. ɗum noon andi e on saaha ne weeli wona, e on saaha ne weeli. eyyi aɗa ko dañ fonno dañede fof dañama mbiyata kone weeli wona. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. 80 en jaabi Makka, hay ɗumne kadi koye doolam tan ole. eyyi 80 en jaabi funnaki fof koye Mbayla. Mbayla natti waade no wano ndeen e te yonto hannde ngo huccani hen no feewi. e sukaɓe joni de kam joni mbeɓani nannude joni e ɗin ɗon golle joni, nde wonno kiliyaneɓe mumen kadi joni ngala, kiliyaneɓe mumen joni kewani. joni noon eɓe mbaɗa hen de cakkaji ŋeñemaji, cakkaji ñakkaɗi eɓe mbaɗa hen ɗum ɗon. kono ko liggaji gadani ɗi kam joni mbeɗa andi ɓe mbawata ɗum hutorade par ce que kadi ɓe namdatako. So tawi ndeen Mbayla no teddinano hannde ko kar han wayluɓe gurdiri e Meccal maɓɓe ngal. kono sa yiɗi yiidi pinal karallaagal kame ceeɓdam yillo baylo.